koli den filen mo ganno den sabula mu re wi do re ti do kono wayla ne gonal mene dunya sabula mu re wi do kono wayla ne gonal mene weltare woneni en ngam jottade do yewtide e yewtere mon hesere wietende horizon local 2019 ngam jokkundirde hen ben be ganduda ko annibe yade e sumboji 23 janvier 2022 ngam yewtide kalko fati e politique mabbe de développement be pire be patchita ngam rendo mabbe wawati gi famde ko be goné dow mum dum sabi joddiden e on mo ganduda kanyum woni Alhaji Amadou Thimbo monsieur le maire ngam tigi yewtide e kalko fati e candidature mako tonto commune Modabie. Assalamu alaikum monsieur Thimbo, monsieur le maire. Malikum salam. Assalamu alaikum. Juram. Kadi weltare woni ni kam no feewi. Jottodade modon hande. Salminde non rendongo. Salminde kadi kala bawdo hedo yaade e yebde. Salminde bandiraabe fof. Eden biyaabe tan en calminibe en joyi ma. Ya. Monsieur le maire, NG candidat turmoi. À ton commune Modabie, à la vie artende et Kosabi, en gam Njida, Wande, mère ton commune Modabie. Et mine, quoi ardifo, comme birim, quoi, elage à Modu Thimbo, Modidia, no commune Kobilo, Koton, Botungo Daza, quoi, en der commune Modabie. Ardifo, comme donc, cadre la fonction publique. Comme planificateur de formation, comme j'ai une double formation, une formation au niveau de la santé, formation au niveau de l'administration, gestion et finances publiques. Et kadi diplôme de Dania Difo, on a tchagelé de Dania, Dania quoi, université, mon cher Anta Diop, mon Dakar. Et kadi école mon ganduda ko iye mo fo rendidu woni Cezac gondo do hene to Dakar et ko wona dum ko al wadi en ken jibinande commune Modabie en boyi dilude e cadre développement donc so Allah wadi ha sumbuji badi ni badi. Donc sollicitation umrima en surtout to bangé la jeunesse umrima en to bangé la diaspora jinnabe kali donc siki ala en bawaten tan ko wadde porter cette candidature non no birumini ko ardi fouf wana hay hunde umminani en sona ko illita commune Modabie non illikul mum koy der fo ko e der fannuji di fof mbadande do yeso ma en garto hen so Allah jabi e ben sen garti en wayno coalition benno boko yakar hol musumi e commune Modabie kadi ne bayrano den kadi ada dilano e kala ko wawi kon ko fati e ballin gurbo mo ganda ka ñum woni chef de l'état hol ko sabi hande jiden monsieur Thimbo fati e tonto wiete buntu bi e don en jari éclairage seeda parce que président de la république modi monsieur le président Macky Sall ko on woni président min mi meda wadde politique ko wana politique président de la république Macky Sall. Je me suis engagé en politique en décembre 2008 parti o gilene yare mouvement ko wite Dekalngor ko min woni premier militant APR wala Dekalngor mo commune Modabie gade de ko do pewja e Dakar min doni dum min nay dum fouta to min nay dum fouto to non ha joni komi apériste ko président de la république gondu elle a wi joni président de la république penno bok yakar wonbe subi mais mi sikku aussi alay sabu yimbe be pamne parce que président de la république hori mudum hali dum nyandet e dandungal mudum tiagal leydi o holliti nokku mo ganduda ko besngu makko tan woni ton o wawa subade Moussa o acca demba pour reftude e kongol makko yim jaado fof yo ya so arti artata koy makko donc ha joni min badi identifier koy
koy e président Macky Sall heddo ko e der région de Matam fof wala mbiya département de Matam ala hen fo maire guittade président wi tare ene acciri yimbe be kala gonnodo e benno bokk yakar gonnodo don en place en tant que maire ene way yad dans le cadre de benno bokk yakar kono minenne min chubi et min jabani président de la république on fan yobe jiade benno bokk yakar kambe wonnobe do henbe minen ne jiabe der APR ganduda ko minen ngoni base parti ko minen ciosi parti ko emin jogi des ambitions population ene wadi réclamer notre candidature pour wasde bonnude e yakare besngudabi pour wasde encore bonnude militants wala sympathisants wala yibbe yadude e coalition min chubi union citoyenne puntubi gardido ko e wite ko Ibrahim Mbow wajia ko conseil économique social environnemental gandolo eno ko bureau hewjia au niveau du haut conseil ko membre e der haut conseil donc mo ballundire mawde leydi o e be gandondiri donc un foye wade non ko andinde yimbe be tan election ngaji dido payade wona election président wala wona election législative mo assemblée nationale non ko président diwan ko election diwani yankagal el bido election diwani yankal wi ko diwan non ala bawdo jeede hen sona jiyaado e der diwan kala biddo commune mo dabi e najo biddo commune mo dabi ene jogi droit wawdi wiide ene yidi wonde maire mo commune mo dabi aha non wana goddo ne mo bankod ala ko jihabe der nokku komi modabi ko ben jogi droit ben jogi légitimité o jede e der sumboji ko ben jogi encore légitimité wawde subade donc dum tan jinnomi labinde seda ha joni ko e président de la république ngondu kadi ko on tan ben wondude e sen garti e don smarti ki bandirabe labanibe kono e bangé ngam gartugol ma e yidde wonde même commune hande hol ko mi bet commune mo dabi ba data e tiano e monsieur le maire e bibbe commune mo dabi min ko hen jeyami mo dandi chadele de parce que ko ton jibinan ko ton mawnu kadi jinnabe be ko ton goni bandirabe sehilabe fo ko ton goni kala ko dillata e bangé secteur économique mo commune personnellement d'abord mbodi andi wonde jibinande noko kadi en badi tourner ma on labi tati hande en der dido 3 mois pour wadde recueillir ko wiyete doléance pour kadi wadde e pour beydade ballade population ngaji di yewde holko woni e prérogative maire ko ganduda wadaka parce que allez c'est une certaine prérogative maire parce que won ko ganduda mawdo leydi o wadi eden madame remercier encore de passage won ko wadi kanko kono e bangé mairie ya galgal min jiyani min demi yani population encore ban mi rencontré o que ça soit dans la diaspora parce que mi wadi tour tourner que ça soit e der goure men de goure sappo e jeegom commune mo dabi sa wi goure sappo e jeegom commune mo dabi mbiyata ko goure jeetati dane mayo e ko sintu jam ndior silla jonto gababe fulo gababe subalo jal fulo jal subalo gurel umar li donc dedo goure fof ndenti ngoni goure jeetati dane mayo koy commune dabi jeya ene jogi encore goure jeri sa wi goure jeri ma wi guddude job da kadi e goure joy pawide e dow gordron e jeejungol pour dox day ko dabi odeji mbiya kobilloji kobillo gumma da don paya barga donc edo fof ngoni ndendi ngoni sappo jeegom goure men sappo jeegom goure non minen kadi on non nokkuji amen ko nokku fulbe emin kewi amoji
sa limi mi jogi 17 amos mi wawa artude mi donc mertra hen mbodi salmina han de passage bandirab meden tabe kofel yangade donc gerlel gulel yel rek amo di ni kewi Paris sare lew ko way non daru salam donc den gure fof ko kure ganduda commune de tabe de ganduda eden gandi chalele mo chalele de ereke ko gilay fannu d'abord no biru bini gaynaka savi fannu gaynaka donc ko jawdi jogi den donc jawdi ndi won ko sohli jawdi ndi won ko wadata produire ko samne wodi eden bay wad exploite ko wayno guri ene ngodi ko wayno goddum e goddum ko ganduda eden bay dum eden bay dum wad exploite en jiyani projet envergure mo ganduda koy élevage en di non subvention dum kam ko kilay mawdo leydi ndi subvention ko faté engrais ko faté donc aliment de bétail e ko wona dum ko bangé ndema emin jogi chance wonde e bras du fleuve Sénégal d'abord woné bangé sa jetti bangé dabi koppilu bras du fleuve Sénégal nan mo ton woni fleuve gumido jamelo nana jamel bras gum bras taji do dono o mona rewi haa e der de do gure woni dabi en woni woni koppilu en emin jogi chance encore jogade gura men dedo jetati payi ko fleuve Sénégal woni dane mayo donc ko leydi walo ganduda ene wadi ene leydi ndi ene sebori ene wadi fayida heddi tan ko projet ji di ganduda de développement di ganduda dum en jurnima hen eden jogi hen kankor programme ji ganduda baddi fayida in programme ji non mbawten tan wadde dum deroulé comme Allah hokk en defol lamugul te eden dami ni so Allah jabi sen garti don wadde en wayno kono jodido dono e dubi kewdi de wonno eden gandi local wuji di ngollo e covid o election ngaji ko dirtina jonne mo ko don gede kewde e ngakende hewni ali yidum ngakende ne heewi so ngakendo heewana mi watta presenter candidature parce que tagimi wiide mi watta presenter candidature parti o de al reuni parti o e juude meden en 2008 ngadduden mo lebbi tari fawi hen woni election municipale mo 2009 élection municipale mo 2009 non en ngaddu kono biiden ken gonani won no frère wonbe don holare no wodi en totti dum en yo mat conduire nden non koy dekkal ngor yahano malheureusement donc gagnak en garti élection 2014 élection 2014 taw président de la république lamima eden bawno lamdade kono tank en dañano den wonnobe demandé en 2009 be en gacciti dum en encore parce que won dama muye jogi den en wawi gollal gal ne way sansuté kadi diwan on way sansuté en 2014 min j'ai préféré délibérément de ne pas me présenter douré donc ban mi désister mbimi min acci ngone tank intérêt général tan woni ko wadde développer commune holare no woti donc dum ya aucun souci hande non sen garti en 2022 7 ans après dubi joy manda ko dubi joy dubi joy en dubi didi payima hen donc wa presque manda e fetere en di visage mo commune meden jogi en 2014 ala waylo ala jungo commune ha ganduda waylo ene hen ko ganduda ene wadi mi rassurer mi ene wadi rassurer la population donc sa yi ko way non taw kay ko gongay ma ko mbiyannoda ko koy ma ko mbiyannoda e mako ko dum woné ma de yidande diwano développement sikki ala a umitu ngommi mi non tiagal de mbi no mbi ma mini concertation donc avec kadi wona min goto parce que mo jogi mawbe be jaadumi be ganduda beedo ko min ndenduno gila den ko wayno Ousmane Aladji Kayel ko wayno Ibrahima Ndiayen ko wayno Hamidou Ndiayen e ganduda encore beedo c'est des partis alliés ngarte amen alliés non firtani ko be majjube der amen ala ko partiji mabbe be jogi kono e be gandi la cause elle est noble
parce que ko ummante ko wana fandare mu neddo goto be ngandi ko fandare diwanu donc be mbadi kambe be mbi kambe ambition ngaji mabbe fof be gacci donc be ngari jakkondirde meden liggondirde meden donc ben non bodi salmina mama dembali mo kadi on ko yi parti PDS tia et mamadou hamidou ba on ne koy parti Oumar Sall kambe fof be ngari gonnodi e diwan kambe fof kadi sa jetti bugan nde président Macky Sall wirtino don ari don pour tourner économique kanko no rewi don opération tibou tank min on nani pressione hala sukabe makko be ne bi hankadi ni wana hare parti kanyum en ngacci parti mo pour l'instant ngari jagondirte meden eden chalmina hen ko wayno abayen donc ko wona dum ko kadi ko wayno pool donc guddudu jobbe donc ben fof ngari mbi kanyum en fof parti ji mo ni wala ambition ngati personnel ngacci dum non kanyum en fof be mbi yakare ndebe pay dum koy ma modeste person dum non mi wawa mi wawa gantinde dum kadi mi wawa wasde ronda dum ko dum woni non eden taade encore ko dum ummini en depuis le début eden jogi hen humpitu eden jogi hen pelliral eden jogi hen des programmes de développement donc siki ala en jahat pour sen garti e programme de développement exactement hande en ji le dulumen ene heewi pamat ene famdi no feewi hande e commune on way yaajeni fof holno mijorida wallodirde e rewbe e nokkuji mumen kan ko debbo woni la base de la famille c'est une bien base de la famille woni woni kany woni jaggal e der galle worbe c'est vrai que jamanu wayli hadde adi rewbe biroji adi rewbe no kono rewbe fo nadde biroji rewbe fo wonde der gesse walla e ngone der commerce ha joni kambe ngoni la base de la famille parce que yewen tan ko der galleji meden sen garti en pawndire ko de tan jaggen télécommande rewbe be ko kanyumen topito kala ko faate galle kilay sukabe meden negol sukabe meden gila kala ko feewé galle ko debbo donc ben non ko ben woni au devant kambe sukabe e der programme ji meden eden gandi diwano wonko wawna te ko wawna ko encore dum e dum ustata ko dimago woni holdum woni yettude temen nay yettude temen didi ado hokkira a gauche a droite wasata dokkal wona hakkunde yimbe dum kam ko dans l'ordre normal des choses dum woni holdum woni hande ngare tan en jogi financement debbo fo mo hokkudum ujunaji sappo mais debbo sa tuti ujunaji sappo en jogi temedere haaju sukaɓe nanɗo hen ene goye est ce que ɗen ujunaji sappo a waɗimo encadré haw wawi ben ujunaji sappo ɗen wawi jibindi ɗum non non enen ko approche goɗɗo gaddete approche mo gaddeteno woni holɗum caggal nde arsugaji kala ko arsugu neɗɗo woni neɗɗo ko heɓa ɗum e banggue nafodiral hakkunde meɗen par ce que sa wonde yimɓe tan nafodiral wonata hakkunde mo hayso wona gaga politique kono noon takko ko fate des projets de développement les femmes mbatten ɗumen organisé ko en mbiyaten ɗum par exemple ko corée de développement min mbiyami ɗum ko corée de développement horde de développement sa ƴetti par exemple 2 millions a waɗi ɗum e a ƴetti rewɓe capantato a wi ɗumen 2 millions nani a ƴetti des formateurs wawɓe wadde ɓe formé gadda joɓa gadda jomumen mbaɗaɓe formé e sabunde waɗaɓe formé par exemple e jiwuji locaux mbaɗaɓe formé e koɓe jiɗi ko wayno teinture par ce que neɗɗo kadi mbawɗa walluɗum tan koko jiɗi a ƴewat kamɓe fof sa rendiniɓe ƴeewa goto fof holto yidde mum ɓuuri yaade to yidde mum ɓuuri yaade ɗo ndendinaɓe sa rendiniɓe noon gestion o kadi ɗaldaɓe mbaɗaɓe bien organisé mbaɗaɓe formé pour gestion administrative et financière holno kaliso jogorte wona 2 millions wona eɗen ƴetta 2 millions eɗen pecci ɗum e rewɓe caɓantoto koɓe keɓata hewata en ndendinat 2 millions o ƴetten par exemple un projet mbaɗen ɗum ficelé hay sinno ko 5 personnes taw kañumen jeeyi oɗo projet totten ɗumen sen totti ɗumen rewɓe woɗɓe ɓe ko kañumen kuufata ɓen koɓe mbaɗi soɓe mbaɗama formé mbaɗi investir gartan ɗum so ari nder ɗo e 6 mois
taw kaliso ene wawi artude hayso artani à 100% taw hayso ko 1 million wawi natude 1 million so natti do ni 6 mois taw kadi eden bay beedude hen kadi million ko woni 2 millions wobbe kadi bawo jettude de 1 ma dañan be golle de 2 commercialisation produit di kadi ma dañan be golle ma wadan yimbe be ngartam donc dum non koy dum bawda wallude rewbe be wana tan mi hokki on financement ngare financement million a joynani wal dum do anani goto fo hebe hen temet tati ujunaaje didi taw ko financement dum wona financement njidi ko ñodde eden gandi Dakar do henne atelier ji di fo taw be jogi dum mais pourquoi pas mbaden bi financer jewnen be on matériel hay sinno koy ñamande ruto fuur be ñodo ton suka be gono fo ne ñoto so be ñoti be mbada be jetta so tawi an groupe o tottama be mbadi recrutement on 10 tailleurs mais tayere be bene hankati ne ene wawa kambe ne mbawa danje hen sen mbadi non e menuisier ji eden gandi lesse gumo pourquoi lesse men gumo Dakar ko billo do tan menuisier ji nan don be mbadal ko liggey laptop be yewon be machine ji di wana tan mi hokki mani hen ko non kam yewon joomu en danya hen ko be hokkabe wana ne artay mairie wana ne artay kono masiŋaaji ɗin so woodi ko jibini ma masiŋaaji goɗɗi jibini mbatte au lieu ken waɗi e menuisier masiŋaji ɓe mbawa nutade donc secteur aji ɗi foof ma en ɗo memde ɗum ɗon ko jeeyaka e compétence transféré kono ko ɗum an sa wiyama hannde ka maire way kono ka président de la république ko peeje wona noon accude ha woote yetto mbiya sukaɓe waɗi on recruté gaare so ɗon pittoya beddaji à 2 à 3 mois des élections kala pitoy de mbedde ne andi pitey de parce que do e lebitar di ma on jabe kala nan c'est très bien en moy son dum dañano mo ni ko gon dem ko en batta dum wonno ko dañano kono non 3 mois des élections ngare pitey mbeddaji dabi pitey mbeddaji kobil wala pitey dum do dum wona dum on funti min ni dum min je comprends pas holno neddo jodorto tan an duubi jeedidi ala ko yiya lebbi tati hankadi ne kalisaji ndiwa à gauche à droite promesse aji liggey hankadi ne contrat ji cinñine mais ɗum ko yawara yimɓeɓe ala hol solution mo jogani da l'employabilité des jeunes ko puɗɗiɗen haalde ko d'abord ça commence à régler l'employabilité des jeunes parce que rewɓe sawa ɗumin financé koɓe liggoto ko kamɓe sukaɓeɓe mbaɗa ɗum commercialisé menuisier ji la même chose ma en jettu encore ɗum koye projet ji meɗen ceeya parce que eɗen gandi natirde guure men nde foof ko salteji e busuji eɗen jogi sarataji meɗen pucci cooɗen pucci dokken ɗum sukaɓeɓe ciñinen ɗumen convention de 9h à 10h de 8h à 10h oɗon guure ɗe foof donc kala salte wonno hen ndendi noon nawon jinde coupe so gayni sarataji ɗe liggorɗe ko ono jeeyi sarataji ma ti régle en même temps un problème on est problème labal assainissement ndek la en même temps un problème d'employabilité déjà ko way non et ko way non te wasata donc partenariat public privé ne wodi donc ou fo maden dum exploiter ko wona dum ko e yin jogi des relations hakunde mairie ji commune ma en badde jumelage parce que den jogi do en hande diaspora eden jettabe no fewi eɓe jogini en des projets ɓe jiiɗi no addude ɓe donki damal hande sen guddeti ngal damal ɓe gaddat soɓe gaddi sukaɓeɓe mbatta jokkodirde mairie ji garat mbatta jokkodirede donc kala ko fate les étudiants ene mbawi hokkede tonti bourse kala ko fate par exemple jomumen ne mbawi ƴewde mbawi yatto mbaɗoya des stages garta taw ene mbawa waylande en gueɗe kewɗe e nder ndeema e nder gaynaka e nder transformation des produits laitiers so ndungu yonti kose meje ne kewa so ndungu yonki so ndungu yonti jaañe ɗe ne kewa biogas ene woodi ko way noon e ko way noon wadde transformé ko jiiɗa ko nagge kala ko jiiɗa e muɗum ko barke ene nafa kono noon hoto mbaɗen ɗum tan à l'état traditionnel no waɗirta noon ni kaɓɓirɓe kese ne goodi tubakoɓe ne mballi hen hannde wonani mballi hen koye mabɓe mballi kono noon alay saago mbaɗen mabɓe partenariat taw ko gagna wona ɓe gara han eɓe ndono ko jeeyɗen foof ɓe ala noon ko projet ji ɗi mbaɗete bien étudier convention ngaji ɗi mbaɗe bien signé taw wona tan wonko naratay maire walla wonko naratay cabinet walla non ko population jeeyi foof ɗum kadi donc ma en mbaɗ ɗum vraiment
exploité na hadirte mais energia e ko ganduda hande dum ko tiadere tontu communauté men surtout e bangé extrait de naissance an hande sa woni mère hol solution mo bawda addande surtout commune ma ko commune djadjo ene wadi gure pawndire de ganduda djida e commune ma mais sa djiti ran to biura bangé silayen ko wayno won be be bangé barbe won djoumen bu mono maliw ha ngarga an hande hol solution mo djogida e de don tiadere extrait de naissance Gaga conseiller du Soubade, ben représenter la population. Ben on a mis la population. Aussi, Kala conseiller, yo un conseiller wuro, ou un conseiller maire. Gaga dum, maintient chaque wuro, parce que dengendi nous coudimen di kwadai. Lui par exemple, maintient recruter des jeunes. Taw ko dawo be liw ene ngara commune taw kala ko ben bawi soxlude e bangi papier taw ene mbade juude mabbe taw eden jewona be moyen de transport murujje be jabe ngara taw so tawi kala ko fondi soxle de bangi kayit o liye ko neddo ne acca ngesamu ene acca dum do taw kambe ko dum wonato role mabbe faciliter des facilitateurs nganda ko hakunde ko kambe mbawata dogande dum do ko na dum ko dani mayo ko zone baddo enclave parce que hande nyalawma hande o somodiya par exemple Sintu Jamdior somodiya par exemple Kofel wala Guerlel bien vrai que wodani commune e bangé space mais lawol ngol ni lilti mami rewa commune aji tati mais virtuel mo fay commune des agnam mi ya commune nare commune hore fo ne dem fuddo jagud lawol dani mayo Centre d'état civil secondaire Nanto, mais au Wadani fonctionnel. Alors ça, on centre mais je dis on a fonctionnel. Taoum Bodiwa a des délégations de signature tourne. Taou Kalenengon mi commune Leurufuf. Taou Adawa sa wuni commune gaine taou Adaya tourne. Adaya ouhol ko wun tourne. Kala ko furi wadé ton décharge ganda ko marjan woni mo badda délégué o waawa wadde mo badda délégué o waawa wadde donc mbaawa arde badda taw wona njodorda tan ko ha élection ngara ari yendire population wala ari yetto woni kure dum koko waté pour faciliter donc kayitaaji bidari kono hande innovation majeure mo min jidi wadde ce ko waté dum informatiser Mais informatiser pourquoi les vignes des Il y a un hôpital principal. Hande ça sort un extrait, quoi, des tapas de machine, tanyaltine, l'on après, donc on va dire d'avis. Centre d'état civil, t'as quoi moderne, t'as quoi fou, qu'on va dire informatiser, quand le gars du numéro un son nana ma yaltine, l'on t'as quoi, donc. Dum so Allah jabi mayen batum inshallah sen garti hande e bangé e cielal balli en di ko fannuma hande hol ko ngandura dum mo anni aden dum commune modabi e dandi bangé cielal balli cielal balli wadi ko deux aspects wadi ko aspect d'abord accès woni hol dum woni mbawa yide to tiafrida dum ko accès o ene wodi côté goddo woni hol dum woni mbawa danje ko tiafrorda parce que sa adana ma haysino ko hôpital en nord a fawanam so tawi a wawa yettade dum donc ana wawa hutura dum no hamirte jidden eden jogi trois postes ko bangi lam sen dañi nawama jeri eden jidi ma hen bad dum démarche ju ko lam way rek dum ko wana dum ko enen ko surtout ko accessibilité o ça veut dire ko holno yimbe be mbayi yettra dum ha kutoro won ton dum non alay sago d'abord matériel o donc ko wite équipement ko ya taw won ko woni hen eden jogini dum coopération wonde gaddun don léché hospitalisation gaddun dum wuroto wonde medden adduton machine mo ganda ko stérilisateur jida hay hunde bangi politique kono ale so kalen ko pour arde kala ko jamde gondo don benen ba wadde de stériliser nané jamde benen wara microbaji fofu ma en yow wadde équipement ji taw ganduda ko coopération adanté ko wona dum ko
Saidi wallude yimbe ene jogi rubrique e der fonds de dotation dum ko ballal cellal balle gaga so wallide post santé ko soodi médicament ada wadene don ko ganda dum do ko aide taw wonbe donbe taw ene mbade formation en gestion administrative et financière d'une mutuelle de santé ɓe mbawa signindirde des conventions avec pharmacie ji hande nanay nokkuji he ɓe mbawa wadde signé convention avec hôpital Thilogne, hôpital Wourossogui, hôpital des Agnam ƴeewen hay sinno ko bangue Dakar hôpital goto clinique goto mbadden des conventions taw ko laamu ngu wi ko parce que président Macky Sall eɗen jettamo de passage encore mo jogui programme couverture maladie universelle neɗɗo aɗa foti addu temedde ujunere e temen nayyi laamu ngu ne yoɓanma temedde jeeɗiɗi temedde jeeɗiɗi keddiɗiɗe mi ɓooyi haalde ɗum mbimi temedde jeeɗiɗi keddiɗiɗe alay saago mi yeri o waɗa subventionné namo subventionné temen nayyi o adda temedde tati taw temedde tati ɗe ne mbawi waɗandemo so yeehi pharmacie so wenna rowinnama ordonnance jaro ujunnaji ɗiɗi taw so yeehi pharmacie ko ujunere yoɓata ujunere wonde nde ko mutuelle o yoɓata taw junggo men ne woni hen directement mutuelle aji kadi pourquoi eɗi mbaɗe e nder guure he wuuro foof parce que eɗen mbawi ƴettude par exemple les immigrés wonɓe daabi odej eɓe nelda leɗɗe faade ɓesgu mabɓe ɓen leɗɗe noon alay saago mutuelle o waɗa ɗum géré waɗa ɗum géré so mutuelle o waɗi ɗum géré kala mutuelle daabi odeji waɗa ɗum géré kala bindanaɗo taw ene ara toon eɓe dokka ɗum walla ɓe ƴetta neɗɗo makko ɓe mbaɗa ɗum détaché au niveau du poste santé taw eɗen jogani ɗum per joom enen commune o jogonoɗen ɗum per joom taw neɗɗo o nantoon taw so yeehi toon kala koɓe mbawi windanede taw leɗɗe ɗen noon ɗon ɓe mbawi tottuɗumen ɓen leɗɗe kadi so tawi association ji gaddi kalis taw kalis o ne wawi nadde mutuelle woni directement taw hankkadinne so eɓe gandi koɓe mbaɗan maɓe tin e nder posuji mabɓe kamɓe wonɓe caggal leydi wonɓe Dakar e wonɓe partout hay wonɓe Fouta ɓe maɓe tin e posuji mabɓe vraiment ordonnance uji ɗine gusto donc ɗum ɗo mbawɗen wadde vraiment ɗum ko c'est quelque chose de très rapide ɗum sen mbaɗi ɗum e nder 3 mois dewɗo heno en mbaɗat ɗum installé hankkadinne wona fonctionnel ɗum c'est que fito en dewi couverture maladie universelle eɗen jogui ɗum humpito en dewi ministère de la santé direction des établissements de santé parce que hôpital ministère ɓooyi min ɗewi yaade nder mission aji que ça soit à l'hôpital de Louga, hôpital Saint Louis, hôpital Wourossogui, hôpital Matam min jeehi min mi yehi toon supervision taw min gari wadde supervision emin gandi gueɗe ɗe ne jarata emin gandi gueɗe ɗe jama emin jogini ɗum humpito donc ɗum hankkadine ko gueɗe bebɗe wonata en jejjitta noon sukaɓe sport et loisir c'est quelque chose très important donc kala ko foti yaade hen ma yeeh hen ma jewanɓe des partenaires taw hankkadine c'est vrai wonko waɗa e les constructions des terrains ma en ɓeydo wadde ɗum donc ma en ɓeydo guure foof so allah jaaɓi ma en mbaɗa ha guureji sappo jeegom ɗe foof keɓa taw encore équipement ji ɗi ene gara à temps taw eɗen mbawa dañde équipe mo ganduɗa ne waɗoya en représenté e nder phase uji national eyyi min kanko ɗum woni yendam hen monsieur le maire ene pay pour to banggue financement kalis holno joolorde kadi holno suhaɓeɓe ko kewi tigui funtirede e on stratégie hande holmo jawdi sinno hanko kalis lamminanno président de la république Macky Sall nde o laamoto nde o laamotako bien vrai que kalis waɗama hen mais ko président wadde joguino ko ɓuuri ɗum hewde laabi temedere te kadi yimɓeɓe kadi yimɓeɓe ne jogui pinal mbaɗa andi yimɓe men kamɓe ɓe mbiyata yimɓe men ko guertoɗe kono min mbaɗa andi yimɓe men wona guertoɗe kalis o soɓe gaddi yoɓe ñama ɓe gona guertoɗe par ce que kamɓe jeeyi ndeɓe gonano ɗo nde gonano e laamu mbuɗu festine ɓe gaddatano e population donc soɓe gaddi ummi koye laamu ko population o jeeyi yo ƴettu population o yo ƴettu kalis o kono yoɓe gandu ko waylani duuɓi jeeɗiɗi manda e feccere ko waylani duuɓi jeeɗiɗi wona e nder ɗiɗo lebbi tati walla wona e oɗo élection waylete yoɓe gandu kadi hande jiida ene wano conseil ji jooɗo population wotan conseil ji jooɗo gotan neɗɗo goto hande ko an goɗɗo teddeliste o ko an sa gañima ko an wonata maire
hande yimbe fo ni gandi candidat ji di do candidat ji kala gagnido hen ko kanyum en wonata maire so tawi non jarenima jettude temet tati ayi dubi jeedi di chadele majji e ko wayline a jabi jettude dum pour yeyde kartal taw dum woni hen mijuma aussi ko yidde ma kono non buraani buri ko yimbe jew intérêt général kalisaji non ma ngare commune de Dabi hikko no feewi parce que be kali e mbi minen min ngala kalis kono commune jogi ko buri kalis min jogi ko teddugal hakkuna min yim min jogi ko yidi yimbe be min gandalu men min keftindu men min jaay mu en kila hay hunde kewani min ji ko jotundiral amen jotundiral bangal fayida so tay ko kalis tan be dawata yam kambe kebe kali be mbi ngala kalis ko jogi mi ko non buri kalis peje moj wawde umminde nokkuji e nawdumen e development hokkude yimbe be ndimagu mumen hokku yimbe be ndimagu mumen tigrigi parce que aussi neddo wawa ummade parce que ngannden communeaji di communeaji di ko ko di communeaji wona commune e der commune commune dabie ko commune dabie commune dabie wona legal e der anyam yimbe kaldu ko commune dabie wona legal e der anyam commune dabie ko commune dabie so tawi non kanko gondorto no o felliti o mo ara e der commune dabie ko enen jeddi so tawi o ari ko en tant que député à l'Assemblée nationale bienvenue so tawi o ardi ko en tant que membre de l'APR bienvenue mais dido election aji hay koygal gotal mudum wa arde hen parce dido ko election aji bibbe commune mo dabie hay goto subanta ko min commune jidi ko commune en subanto ko yami Sénégal hebi indépendance en 1960 eden jare hande e 2002 eden jare hande e duubi chapande jeegom e didi so tawi yimbe neddo yidi artirde boggi e daade mine min chalota min jabata dum hay goto wa wadde min triche so tawi non en joddi meden kalda en tant que égal à égal confrère en tant que maire et maire wala frère de parti et frère de parti wala foutanke e der foutanke eden bay yewride diwanu fof yimbe kala nan wira jette hen ko wari fayde ko kono jodade do horam tan min alaji cimbo mi jabata dum fecende mi mi jabata dum tajende mi jabata dum ko min jeeko ko minen jeedum minen fecente ko yabe sa dañi ko ballidda non ala way wallite sa da walliri aussi fawdum to fur rewdo election ngaji non madi ngul jaw e min padibe sur le terrain en wayno yewtere men hankati ndari gazé en sede ngartanno e tobbere tan ni ganduda taw ayi dum ko cadeere tidi tentude ton to commune mo dabia taw ali no artude hen ay cadeele burde hewde hande commune dabia biya mi nyima nyimaani ko wasdi ndimagu mudum woni holdum woni hufete commune woni hufa commune woni hufa min jabata commune woni hufa min jabata dum woni cadeele numéro 1 parce que kala ko podda wadde so tawi a natti wawde wadande hoorema so tawi ka peccantel peccudo o nawa ko heewi ko waɗa feccere fowru fowru ndu ƴetta heewa nawa bangi mum laña tekkina bangi mum accuma minen noon ko commune de Dabia tan min gandi ko ɗum kadi tiiɗimi ɗum ko caɗele numéro 1 caɗele goɗɗe ɗe ko éclairage public hay sinno wona domaine hay sinno wona compétence domaine transféré relation ene foti wawde wadde ɗum pellital ene foti wawde tagdema ƴewde de coopérance coopération woda ko mbaɗɗa lampadéru ɗi kewani hen lampadéru minen min jeeta lampadére tan ko somin payi heddañam min ganda lampadére min ganda kono noon haade élection ene hasi ganden sen gandi kadi ganden kadi wonko saabi ɗum wonko saabi hen hande gueɗe kewɗe nan teɓɓitoɗe gara wadde eɗe mbawno arde ɗe garani wadde volonté woni ko ala yidde nde woni ko ala ɗo woni ɗo hen tan ko ligganade hoorum nde yaa hoɗum walla ene yaa ene rewa e neɗɗo minen noon min ngalay ɗum min ngalay ɗum min jaata e ɗum ɗum c' est un problème problème accès à l' eau gure ɗe foof gure ɗe en jogui hay gure baɗɗe forage uji ɗe ene jogui des problèmes parce que problème aji majji population hande machallah o ɓeydima c' est normal mais jomumen mbaɗani planifié ha mbawa ɓeydude londe ɓeydama ɗon kono noon londe ɓeydani nden ha hande caɗele ɗe nan ɗon kewi
ma en deedo ndiyam dam ndaranu den dum ha ndiyam waawa yettaade gurde fof ma en ndarano dum ko bangé ndiyam donc en kali nané assainissement so Allah jabi kala ko woni compétence meden e ko wonani ma en yew wadde ha ba ha jelliten diwan meno parce que ko dum min tagi mo made so tawi tan mi wonat maire e horam hoto Allah hokkam dum kam tampata en so tawi tan gummi mi tan ko bangi horam hoto Allah totta mairie Emel Kari wala nino en kongol ma mbaynigo e commune Modavi yo be gandu odo election c'est une election importante on ko election kadi mo meda wadde parce que formule ko change ko election kadi mo meda wadde parce que hande kala ko woni don ene anda kadi ko election mo meda wadde hande yimbe be ko hokkabe liberté no cuburi donc yimbe yon en jogi responsabilité responsabilité kala jodi do don ngande ko onon paydum don ene moddi ko enen paydum don wonno way kadi ko enen paydum donc c'est des élections nganda c'est important mbadendi haaju men hoto hay goto subane kadi wiide aladji timmo ko opposition jia e benno bokk yakar subi ko kari wala kari ko fenande hande bodmi wadde réclamer e président de la république kadi yimbe be kadi yo pam a question benno bokk yakar ma wad arbe mabbe be puddima ardini bornade wuteji benno bokk yakar kala jettudo kartal wotani fi wornani makki wana wota makki wora gor funto makki worumu hali ko wondon ko foko bismu cubade don mo ganduɗo cubade mo koli don cubade kadi o do mo ganduɗa ene wawi jojji lijiran de on probleme aji modon ko probleme aji men kadi ndegleten dum ko commune mo Dabi en jaata tribunal des agnam eden deklo yadum ala commune Dabi rebete etigi weltare wonani no en jabbade emission men on mo ganduɗa kanyum woni Alhaji Amadou Thimbo e yewtere mon horizon local 2019 ngam wallide commune aji kala maire du mumen et kala yibbe wonde maire ngam bawde firde et faccité kala ko fati et développement local mumen hande non jabbide den ko on mo ganda kanyum woni Eladji Amadou Thimbo commune maire mo commune Modabia.